Ɓe lanci suudu Sellu ndun, ɓe darni lekkol, ɓe innitiri on Bari Janwaadu. Hakke yawre nden no ɗuuɗi. Ɗum ko waddindirgol Fulɓe ɓen e Fulɓe ɓen. Yo ɓe tappir ka nano, ɓe multira ka ñaamo. No muusi mo ne. Ko ɓe maccuɓe ittaaɓe barki, ilande ma président de la République de Guinée on, heɓi chef de quartier on. Ko kamɓe on Maninka ɓe joɗɗini. Ɗum ɗo wonani men mone goo. Yo cadre jo votanaaɗo wonu président de la République, laaɓiiji tati o gañi. Yo ɓe yawo on ɗon haa ɓe inna mo, o winnditetaake ka liste guinéen ɓe. Ɗum ɗon tabita. Ɓayri ɗum ɗon waɗi, tawi Janñalli waali, ko honɗum ɓe waɗi? Mi alaa ndaarude fii Moodi Sawdi ko ɓaleejo, mi alaa ndaarde fii Moodi Sawdi ko daneejo. Mi yewtay ɗo goonga kan, faamo moƴƴa. Mi sikka on jentike ɗum ɗo, ko taarika ɓe waɗi ɗum ɗo. Ɓe ɓanginay en tun fii no faamiren. Enen ɓe Fulɓe, ko fii honɗum en laamaaki? Ko fii honɗum marugol men jawle fof, marugol men ganndal fof, marugol men iimaanu fof, e marugol men teddungal e teddingol ɗimmooɓe men, ko tawata en ndaarataa si ko ɓaleejo maa si ko daneejo, ko tawata hiɗen hoolaa e nder aduna on fof, mais en waawaali laamaade Lagine. Pullo laamike Senegal, Pullo laamike Bissau. Fulɓe ɓen no laamaade, mais enen Lagine rasisiyaagal ngal, iɓe accude, ɓe waɗa gerete ɗin fof, ɓe sakkoro en fii wata en laamu. E kadi ko ɓe sakkoto en kon kadi ko ɓuri bonde, ko ɓe rew e Pullo, ɓe piira Pullo. Ko ɗum woni problème o. Miijoto ɗe, Seeku Tuure ko ko wari ɗo fop. Iwi e makko, ari haa fewndo ko wonɗen ɗo. Naafigiyaagal wonnoongal ngal, ɓe yimɓe ɓen wonno ɓen ukkaade hakkunde Alhaji Ba Mamadou e Siraajo. Alaa ko Siraajo, ko ɓe gerdaali e Siraajo, si yo ɓe jonnindir juuɗe, hara ɓe wonaali yimɓe ɗiɗo Fulɓe piireeɓe ka terrain fii jullere laamu. Ɓe salii pat, Alhaji Siraajo salii pat, woniri non haa laatii tawi gooto e maɓɓe laamotaako. Ɗum non feƴƴi, ari haa hannde fewndi-ɗen ɗo, naafigiyaagal wonnoongal hakkunde Dadis e yaaduɓe maɓɓe, haa ɓe ari ɓe écarti Dadis, ɓe ari ɓe ardi oya, o organise élection, o ƴetti o élection, o jonni Alpha Condé. O wi kanko Alpha Condé, ko Alpha Condé promesse ko waɗannoo mo kon. E o hunnaano déjà, o Niger ɓe jokkutuno mo toon, fof no anndi ɗum. Alpha Condé yehi haa koko woni ɗo, o 2010, koko sikkanoo ɗon fof muɗum président Cellou Dalein. Ɓe gañotanoo ko. Mais ɓe gañi e yeeso ɓen leader ɓe ɗon fof, ɓe tappi premier tour 43%, 43 points. Ɓe hendi e yeeso fof. Ɓe ukki ka noppi maɓɓe, ɓe inni waɗe ɗum ɗo, waɗe ɗum ɗo. Menen, ɗum ɗon feƴƴi. 2015, ɓe gañi. 2020, Alpha Condé violi constitution o, o présenti troisième mandat hakkunde moɗon e Allah. Mi yeeta, mi inni, immoɗe daroɗen, dartoɗen. Ɓay coup d'état on waɗi 5 septembre 2021. Alaji Sellu ndaaraali l'injustice ko ɓe waɗa, ko ɓe heɓi kon fof. Ɓe teddini coup d'état on, ɓe respecti, ɓay ɓee ɗo ƴetti les engagements très forts. Ɓe inni ɓe waɗata ɗi laayi bonɗi ɗo, ɗi Alpha Condé ɓe en waɗi, ɓe wattata ɗi ɗo. On yi o ƴetti drapeau Sékou Touré on hannde mo gollitirde mo. En yi'i ɓay ɗum ɗon feƴƴi, ɓe ari taw ɓe liɓi galle Alaji Sellu ɗe wonnoo e mum duuɓi duuɓi. Ɓe liɓi ɗen galle. Ɗum ɗon feƴƴi fahin, ɓe ariti kadi fahin ɓe accusir ɓe fii dossier Air Guinée mo 4 millions de dollars. Ndaare hannde jawle wonaaɗe ɗen bonneede Lagine. Ndaare hannde milliardji wonaaɗi hiiteede e cuuɗi ministre ɓe. Ndaare hannde militaire ɗumannaaɓe wonɓe e yaltudude e mbuuɗi ka aéroport ji ɓe nanngide e mbuuɗi. Ndaare cuuɗi wonaaɗi soodeede Europe. Ndaare cuuɗi wonaaɗi soodeede Dakar. Ndaare cuuɗi wonaaɗi soodeede Côte d'Ivoire. Ndaare cuuɗi wonaaɗi soodeede étranger. Hara ko par les ministres. Mamadi ko deux nationalité o mari. Nationalité français e nationalité Guinée. Jooni noon marɗo deux nationalité waawata présentaade élection e pays. Ɗum noon waawetaake, charia international interdit ɗum. Mais o constitution ɗo, on yii ɓe wujji, ɓe inni ko ma Mamadi wona candidat. Ndaare, ɓay ɓe liɓi galle Alaji Sellu ɗen, ko anndirton kon, ɓe faala ukkindirden, ɓe waɗa naafigiyaagal, ɓe sorna juutungal e daɓɓal fii no ɓe écartira président Cellou Dalein. Gañiiɗo élection ji tati jokkondirndi. On ɓe inna ɓe recensata mo, ɓe inna on ko terroriste jo. Ɓe inna on ko terroriste, ɓe recensata mo ka fichier électoral. Alaji Sellu laati ɓe recensaaki, haa jooni ɓe recensaaki. Ɓe liɓa galle maɓɓe ɗen, ɓe inna, ɓe ƴetta kadi, ɓe waɗa ɗon école, ɓe innitira kadi Pullo, ɓe waɗa ɗon kadi Bari Jawano. C'est-à-dire, même ukkindirgol famille ji ɗin Dalein, e ukkindirgol famille ji ɗin Dabola. Ɓe innitira ɗon Bari Jawano. Jentoɗen moƴƴa o histoire o, parce que il faut savoir ko ma jentoɗen yewtindiranen goonga. Ɗum ɗo no hulɓini haa feƴƴiti kero. Hannde ko fewndiɗen ɗo, ɓe gollitirde Gaawal, ɓe gollitirde Ceerno Mamadou, ɓe gollitirde Sellu Balde e Aminata en. Ɓen ɗon fii yo ɓe sakko président Sellu Dalein. Parce que ɓe yeetaama, si ɓe ƴetti Fulɓe ɓe bakki e makko, o neeɓay ko laamu. Parce que ko Pullo, anndi no Pullo pirte, e kadi laamu ngu nini ko Fulɓe ɓen fewti. Mi anndaa si tawi ɗon faamude o explication o, jamaa Lagine. Ko non ɓe yeyta. Jooni non ɓe yehi jooni en fait, haa jooni Mamadi o hoolike hannde kadi popularité makko on, o hoolike hannde kadi so o ɓay si o nanngi cadre ɓe Fulɓe ɓen, yeru ɓe jaɓaali ɓen tawtude mo, jam waala ñalla. Ɓe nanngi président modèle, Aliou Ba. Aliou Ba, ko honɗum président Aliou Ba bonni? Hay fus, ɓe nanngi on non, ɓe waawi heññude on non juuɗe Madina no continue kalum no naatede yaltede, ɓe waawaali peuple de Guinée immaaki hay fus. Mawɓe Fuuta ɓen kadi, ɓe korompiiɓe, ɓe ƴetta kadi jawle, ɓe naɓana ɓe ɓen, ay ɓe sukaaɓe mum, ɓe jaɓaali men ɗa tawtude. On wi ɓen no yennude on hay onon, ma ɓen no wikkaade on, ɓen na on feewa ko mawɓe janfanteeɓe. Jooni men waɗanay men duwa, so on waɗanii men duwa, men min aroyay, min ɓanta fii mooɗon, min jonna on otooje. O ina seede mum, min jonni on ɗe otooje ɗo, gollitire ɗe ɗo, min jonni on o sécurité ɗo. Ko ɗum Alhaji Alsen Dalaba en wona waɗaneede nini. Nos anciens pères, Almami Bakar Biro, yaaduɓe maɓɓe, ils ont battu corps et âme pour qu'on soit ici en paix. Mais en ari, en tokkitaake laawol maɓɓe ngo, en ari, en yeeyi dimankaaku meɗen ngu, en ari, en tawti ɓee ɗo, ko tawata ɓe warande, ɓe yanude e banndiraaɓe meɗen. Et puis kadi ko ɓuri kon mettude, ko tawata ko Fulɓe ɓen, rewɓe Fulɓe ɓen kadi e ŋari muɗum, e sukundu mum juutundu, e labeede, e kine mum juutuɗe mawriɗe, ko ɓen ɓe yahata ɓe jomba kadi. Ɓe ara kadi, ɓen kadi heɓana ɓe ɓiɓɓe. A nanata jamais Maninkaaɓe, ɓe ƴetta Fulɓe maɓɓe, juuɓe maɓɓe labaaɓe, ɓe ƴetta, ɓe okkitira Pullo. Hara ko miskinaajo. Mais enen hiɗen waɗa ɗum no. Inne no, enen yani senindirta. C'est vrai, en senindirta, enen yanda innugo ko leƴƴi leƴƴi. Mais kamɓe ɓe jogiti toujours, kamɓe ethnie maɓɓe on tun laamoto. Premier président, laamiiɗo 26 ans Lagine, Sékou Touré, o wari ko wari ɗo fof, bari, oya Jallo Teli, ɓen ko Sékou Touré wari ɓe. Ɗum non feƴƴi. Deuxième président, iwɗo Basse-Côte, Lansana Conté. Ko ɓay on non ari ɓuttinɗen seeɗa, en yii kadi hay on histoire makko ko on no gaynitori. On non 24 ans himo ko pouvoir. Troisième président, Dadis, fewnode Dadis ƴettuno laamu, foppo no anndi ko on no feƴƴi. Parce que si ɓe écartano mo, si o organise no ɗon élection, ko libre et transparent organise no, kala gañiiɗo no, e o ƴettan laamu ngo jona. Mais vu que président Alpha Condé yii ɗum non, o anndi way si tawi on non woni ɗo organise élection, ko Cellou Dalein laamoto, ɓe geri kenɗe ɗen fof, o waɗi naafigiyagal, sornugal, juutugal e daɓɓal, ɓe écarti Dadis, ɓe pottini Dadis. On sa Sékou Ba, oɗo, o ari o ƴetti laamu ngu, o organise élection, o yi kanko e Alpha Condé ko ɓe sakkito noon. Président Alpha, yimɓe ɓurɓe ɓen maayde fii yo aru ko laamu ko Fulɓe ɓen. Mo duwano o miijitaade ɓay o ari ko laamu o inna ko ɓeeɗo ɓuri maayde fii yo mi aru ko laamu, o waɗa ɗum noon point d'honneur, o waɗaali, o yii laamu makko ngu kon no sakkitori. Ɓeeɗo kadi, ɓe ɓe sikkunoɗen ɗo, ɓe feeway, ɓe waɗay justice ka leydi meɗen, en yii l'injustice wonɗo ɗo. Jara hannde kadi ko yewten, parce que sukaaɓe buy ko ɗo faami politique tigi tigi. Ko Tammamadi ɗo sukaaɓe ɓen faami politique, parce que hari jama o hittina fii politique enen e sukaaɓe ɓen. Mais puisque jooni, vu que jooni yii jooni ɗimmooɓe men taƴeede wonki mum, jam wala ñalla. Ko ɗum jama o fof hannde no hakkille maɓɓe ɗen fof no faibli, no boni. Awa hooloɗe e hoɗɗo ɗon. Na yen ndaaro fii Mody Sori, ɓe perdiraama sifa ɗi buuɗi ɗi woni haalde, ma toola, ma woɓɓe, na yen ndaaro fii ɓe heɓi aadenjo kala no mari erreur. Aadenjo ka erreur e humain lannata, jonnindiren juuɗe men nen, moƴƴinen hakkundeeji meɗen. Fulɓe ɓen, ɓen ko gouvernement, si tawi ɓe jaɓaali démission de, ɓe jaɓaali iwtude toon, ɓe ara, ɓe wona. Hannde Ousmane Gawal en, ko ɓen hanno hannde laamagol Lagine. Hannde Ceerno Mamadou en, ko ɓen hanno présentade hannde, defanda Pullo, ɓen na ko leñol maɓɓe ngo yewtete fii mum ko ma ɓe tawe. Cellou Baldé en, ko ɓen hanno wonde hannde président de l'UFDG, ma président de, en tout cas, parti ji politique. Mais hannde on yii ko ɓe yeeyi kon dimankaagu maɓɓe ngu fii poste. Défendre, il se bat pour un poste. Il se bat pas pour être une grande personnalité et digne, mais ko kamɓe, c'est-à-dire ko piiji ɗi anndan ɗo hoore mum, ɗi Allah yiɗa yarlaake. Awa hooloɗe e hoɗɗo ɗen. Enen Fulɓe ɓen neeɓi ko fuɗɗaɗen jarribereede. yaafondiren hakkundeji meɗen, accen wikkargol naatugol waɗa naafigiyaagal, yaafondiren fii no laamoree la Guinée. Faut savoir, si laamaaki la Guinée, si Alhaji Cellou laamaaki, président Aliou Ba laamaaki, ɓe fulɓe wonɓe présentaade ɗo, ɓe yimɓe ɗo, ɓe alaa ɗumanna stratégie ji gon ton. Parce que vu que ɓe décidi ko ma ɓe écarta, ko ma ɓe waɗa Alhaji Cellou exclu ka fichier électoral, holo ɗe hoɗɗo ɗon. Ko yawre non, ɓe inna ɓen ko ɓe terroriste. Mori Sanda yehe interview France, o inni kanko ɓe recensata terroriste jo. Ko ɓen ko Alhaji Cellou ko terroriste, ko hoore ko servi ko la Guinée fof ɓe konta mo terroriste. Ɓe lanni ɗisaade hakkundeji meɗen. Ko ɗum waɗi nde ñande si mi yalti min ni, El Hadj Ibrahima no haani miijitaade moƴƴa ko ko waɗi ɗo, o annda waɗi ɗo bone mawlanaaɗo, ko ko o yalti ɗo inni o constitution no favorise, no haɗi diina kan haɗa o fii o constitution. Ɗum iɓe duwa accude ɗum, ɓe yaafondira e jama la Guinée on. Fii no leydi meɗen ndi yaara yeeso. Alhaji Alsen Dalaba kadi miɗe toriiɓe, iɓe faamu moƴƴa, iɓe mooɓindira ɓiɓɓe Fuuta ɓen fof, ɓe yaafondira, ɓe wawra, ɓe ɗaɓɓa laamu. Alhaji Alsen Dalaba, ɓe ko duwaaɓe waɗaneede sécurité international. Ɓen ko duwa, ɓen si ɓe yahay hannde Amérique ma ɗum hara ko jama fof yalto habboɓe ko aéroport. Ɓe annda way ko pullo ni, ko pullo ko ma o teddine. Kala ko o yarata ko ma pullo iwtira ɓaawo makko teddine. Ko ɗum moƴƴuno, mais puisque non vu que jama on jaɓaali ɗo no jama on faamaali, jooɗoɗen ɗo ndaaren ko feƴƴata kon. Sikken ɗo enen en waɗi, en piindira e hakkundeji men no ronken no laamoroɗen. En niisanay ɗum. Yo Allah dandu en. Min mi alaa waɗirde combat politique fii heen. Mi waɗira on fii en faamondir en fof meɗen. Yo Allah hawtindin en fof meɗen ka aljannaaji makko. Danda en bone seytan, danda en bone jikkuuji bonɗi. Mais mi torike on, mi jeeji on mawɓe Fuuta, mooɓindire ɓiɓɓe meɗen ɓen fof muɗum, hawtindiron min autour de la table. Yewte, fotte, yaafondire, ɗaɓɓen laamu hikka, watta ɗum, ɗum ɗo Fuuta en. Si ɗum ɗo fuutike en, en heɓitata laamu aduna e laakara. En heɓata laamu aduna e laakara si en jooɗaaki. Parce que vu que on yii ñaaki ɗin ko waɗunoo ko maamo, fulɓe Fuuta ɓen yawetaake, fullo Fuuta yawetaake, pullo no marno ganda, arano ari ko pullo welno laamaade la Guinée. Yehi haa ɗo non fof feƴƴi. Awa yaafondiren, jonnindiren juuɗe men, fii no pullo Fuuta laamora. Si en jonnindiri juuɗe meɗen, pullo Fuuta yawetaake ka leydi meɗen la Guinée. Yo Allah okku en laamu, yo Allah okku président Cellou Dalein laamu, yo Allah okku président Aliou Ba laamu. Mi torike ma Allah, yo Allah ñiiɓi goonga ka leydi meɗen. En fof meɗen ko en huunde wootere, mais enen kadi fulɓe ɓen ƴoƴen, moƴƴinen doole.